assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe on calminama goto kala inde mum e yettode mum weltade kadi e artude e plateau mon yonta hande mi salmini kala yeeɓiyanke Pindi TV ha tengte téléspectateur uji yeɓoɓe émission mon yonta hande chaque dimanche no min kewi waɗirande wonni rek thème kesso e invité ji yontaɓe kessi so ɗum ɓenni kadi mi rokka konngol yaadiɓe am ɓe salmodira e bandiraɓe mi salmini kadi Djiby Dieng technicien men o saha kala yenna kanko jaggoto e golle ɗe ha wawa yarde no hanniri ni mi salminima kadi bonne année 2025 dia Salma mi salminima eke mi salmitimama Raki salmini tamit invité ji amin ɗi baba ali procureur mbiyami bisimilla mon e galle he assalamtu aleykum awlaɗo Mauritanie assalamtu aleykum awlaɗo Sénégal mi calmini ɓe denndangal Fouta fof on mbiyama bonne heureuse année 2025 ok merci a jarama weltanama jaari mi salminima e madame Ndiaye mi salmitimama kadi mi salmini invité ji meɗen mbiyama bisimilla moon hande ko invité ji danan min jogui assalamu aleykum bandiraɓe heeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mi salminima foof inde mum e yettode mum ko Diary Ndiaye debbo mo hawre hawnigi walla mbiya debbo mo padalal Wourossiri Diye Ali Tambadou walla debbo mo magama e litama kadi gartiraɗo ha e nder Dakaru Ndiaye ha bayre boɗejo mi salmini gardiɗo galle men noon woni baba Abou Samba Diop technicien ji min kadi Ali Fall Djiby Dieng mi salmini onon foof ɓe mbiyama kadi bonne fête yo Allah hokken hirande moƴƴere e malade dal so annima bonde yo wano hirande min ɓennuni kono jiɗen foof yo moƴƴu inchallah madame Dia mi salmitimama a jarama weltanama no mbirumi ni rek hande kadi min yaha Mauritanie min addani on invité ji yontaɓe ɓe gandanɗa hay goto wattaɓe présenté en leñol fulɓe ngol saabu haɓe mbaɗa gueɗe baɗɗe fayida machallah wadde mi hokkaɓe konngol tan yenna ɓe mbaɗa présenté koye mabɓe yenna yimɓe mbawa uddide yewtere nde procureur mi salminima mi bismimama ko weltare mawde wonande amen hande arde ɗo e Pindi TV e vraiment min belti hen feewi a jarama weltanama Baba Ali mi bismimama mi salminima kadi bandiraɓe on calminama ko Baba Ali ɓurɗo andirede commissaire ko weltare kadi e yettade amen ɗo e télé Pindi TV on beltanama noon foof woniraɓe rewɓe jarama a jarama weltanama bisimilla moon e leydi men Sénégal gonga leydi e ɗiɗi foof ko gotum Sénégal e Mauritanie ala keerol no ɓe mbirata ni somi wi Baba Ali holmo woni Baba Ali bon Baba Ali ko min inde noon ɓurmi andirede nde ko commissaire Baba Ali o tan ko inde nder galle commissaire o noon ko inde réseaux sociaux joguimi inde wotere gandanɗa hoorema goytotoɗo metti muɗum ko fate e leydi amen en même temps kadi somi yi woniraɓe rewɓe en mboɗa ko ala lawol mi yalta mi nanni ɗum kam komi waajo ɗumen machallah somi faami wadde an ko rewnude lawol yen jeunesse o ko ɗum ɓuuri wonde yen liggey ma kadi yidde moƴƴinde génération ngaji ɗi mi faami yen bon holto jibineɗa min ko Nouakchott jibinami ko toon mawnumi ko toon mbaɗmi fof fam aɗa jogui frère uji sœur uji si mi jogui frère uji e sœur uji jogui kadi grand frère e tout salminiɓe kadi kamɓe fof e famille o fof laawiɓe ɓe kam salminiɓe kadi joom suudaɓe sukaɓoɓe fof machallah ko noon a jarama weltanama sen diwi ɗon garen e procureur holmo woni procureur kadi holko addi inde procureur o kadi addi inde procureur nde komi ƴeftude concept ñaawo wonande leñol ngol e gueɗe kewɗe ɓennoje e baɗeteje komi tawɗo leñol ngol nden avant bien ko min mbaɗa ɗum hamin tawi hewɓe mbatta ɗum hay goto hirjinta hay goto findinta ƴeftumi oɗon concept pour wattude gueɗe kewɗe e lawol e wajade ɗum tawi kam ƴeftude inde procureur général ko ñaawowo machallah hadema ƴettude décision wonde ñaawowo surtout e réseau ji ɗi ha tengte TikTok holko wonno henna
activité ji ma hol koye dow holɗum dillanoɗa? mi woni no rappeur ɓooyi mi woppini ɗum 10 ans après mbattumi wadde ɗum kono miɗe liggoo miɗe joginoo magasin am et tout ça ko ɗon tan toppirinomi avant kadi komi desɗo aussi ewo natmi réseau koye 2019 natmi TikTok ƴeewmi tawmi leñol ngol ala gardiɗo ala kaalowo ala biyewo ittu mbimi joni ƴeftu on concept woode ko nafmi leñol ngol machallah mais joni madame Ndiaye mi taƴanima taw sabu o haali en o wi ko on koye ñawde e wonde kadi o woni rappeur joni ko rapport woni ko dogani walla ko TikTok o ɓuuri dogde rappeur walla ko on ngala talent dal a ala talent ɗum waddama oppude? non min no gonnomi rappeur nde mbiɗa jogui talent par ce que min no rappannomi nde mbiɗa jogui duuɓi 14 gokkumi ɗum ko mbiɗa yaare duuɓi 16 nawami yomi janggo e Bourana ko ɗum woppini kam rap mi waɗi ɗum guiɗi mbiɗa woni cukalel goppumi ɗum kadi guiɗi mbiɗa woni cukalel ko duuɓi 10 après 10 e hunde gontude procureur natmi réseau e après mbiɗa waɗa ko mbaɗanmi ko eyyi kay to mbiɗa procureur ɗo an ka ñawowo ko gonga tan tagma ummade est ce que kadi ala comme waaɓe comme no jaari ni en ƴeftuma less en jomma mbiyen jimmi ko beññaham kaari walla jimmi kalnami kaari ko gandanɗa hoɗum wona gonga? non ɗum mi meeɗa hebde ɗum e yimɓe eyyi donc kalami tan ko jiimi e réseaux sociaux ni yaaha walla yimɓe ne kaala haala mum walla hunde ne waɗa mi ara mi haala hen comme no yimɓe fof mbaɗirat vidéo ji ne kaala point de vue uji mumen ko noon tan mbaɗirat ɗum mais hay goto hoolakimi ha kene wiyami yomi ñawat ɗum kaari walla yomi haalan ɗum haala kaari eɓe kulat ko janggo otoɓe wiide ko kamɓe mbino kam ɗum tagui eɓe ndenti kam on banggue saabi koɓe kalat ko ɓe mbiyata sa hooli mi haalta mi jefkitta pular o kam saabu ɗefi wadde indi seeɗa ɓe kulat ko kala ɗo tan ɓe kulat ñande wonde tan an kam à tout moment aɗa wawi wadde wontude dooño change a couleur change a wonde mais mi yii kadi debbo goɗɗo woni koye influenceur ɓe mbi ko mawne men daw mine may dia oɗon kadi mbimi pourquoi ɓe est ce wona e famille mabɓe wona e ƴiƴam ɗam saabu kanko ne ko no mbaɗani tan ko nden koyngal o dari e ɗum ɗon kadi holko mbawɗa haalande min e bani debbo oɗon wattama gêné ko haalata ko kanko ne walla ɗiɗon affaire uji? on ko mawnam debbo aɗa andi kanko woni jinnaɗam wona min woni jinnaɗo makko o naatiri e réseaux sociaux ko jiiɗo yimɓe hewɓe ne ƴetto kam taw mi jabata koye commentaire uji yimɓe ne mbaɗa vidéo ne ƴetto nenam ko ɗum addinimi uddi TikTok pour kanko mo ƴettodiri e ɓeɗon ƴettoroɓe kam kadi o gagnimo min mbeɗa waɗimo fan mais bon mi pose ma question goto beele an gonga ko jinnaɗo ma donc jinnaɗo no wiyete jinnaɗo regginal kadi so oñima onta o udditi TikTok yanna pour waddema défendre beele a sikkani omo wano ƴettude maniére goɗɗo façon goɗɗo no wawiri waɗirdema défendre taw o wonata e ƴattodirde woni yene yimɓe ƴettotoɓe mo way on wawno ƴeftude ɗum somo joguino ngoɗon miijo mais kanko aɗa andi neɗɗo sa ƴettima jinnaɗo mum ne muusi wona neɗɗo fo wawi supportude jofta min oran parfois min dañi ɗin probléme uji mi ronka muñde ala andi neɗɗo so yumma ƴettama ko an tan wawi tinde ɗum e won wiyoɓema noon woto yoftu par ce que ɓeɗon kadi wona jinnaɓe mumen ƴetta ewo kanko ne mataw o ala ngal muñal kadi mbeɗa andi kadi o ala ngal muñal ɗum avant bien ko TikTok mais bon moni fo e comportement mo ene mbawi no pose ma question go procureur d'accord ne jenamami ne TikTok nde mbo yema jogui noon sawru ndu to woni sawru ndu mi woppi ɗum no garami nde mi addirani sawru ñawol addana sawru ndu kay min jiiya sawru gonga ndu kam no way inchallah mami neldi ɗum joni ma ewa min kam mboɗo yima aɗa ñaawa aɗa haala hen ko waɗi fayida wax degg yalla mboɗo yima hen so Allah ano e oɗo foof mon yiya on hen oɗo kam kañum kam ko on siɗano joni o joni ko ɗum tan dal kañum baba Ali koye makko ni payannomi bon mbaɗa wawi wiide presque an e procureur ko même chose mbatton e TikTok he saabu onon ɓe ƴettuɗon ko lawol ñawde wona ñawde sah mais hollude yimɓe ɓe ko woni lawol e ko wona lawol saabu
ko mbatton ko kadi ene waɗi fayida sabu onon hande kon référence uji mbaɗa wawi wiide sabu hande kala baɗowo ko moƴƴi ene yiɗi neɗɗo o yenna waɗa no munni ɗum tagi ñimmi namdade ma des fois hadde ma ƴettude décision haalde e hunde gandanɗa ene kewi e actualité walla ko probléme goto ene yalti e TikTok he hadde ma wadde hen hokkude hen miijo ma walla haalde hen hunde beele aɗa yaaha waɗoyde investigation ƴewtidade no fewi ko kewi ko beele ko gonga walla ko fenade walla ko hunde gandanɗa ko juste pour wadde buzz eyyi par ce que minen kala komin kaali haala muɗum andu ko yalti hamin jii ɗum min boni ɗo ben instant so tawi neɗɗo waɗi hunde hamin keeɓi ɗum min essayano ko noddude jomum min andino ɗum kam ko waɗi ko fewani mais yeehi ha ben instant sa jomum sa waɗi ɗum message sikkata ko affaire uji bolle puyɗe gardaɗe ƴeew ɗum watta capture ko binduɗa ɗum ko ene yaaha ne waɗi ɗum statut ne holliri yimɓe wonde kayre nan ɗum ndi namni kayre nan waɗi kam message taw sikka taw an ka garnoɗo ƴewtude ɗum gongol taw ka garnoɗo hollude ɗum ko waɗi ko fewani ɗum waɗi min natti wadde ɗum joni kala komin jii so yettima réseaux sociaux minen kadi min poti haalde hen yiyanɗe amen saabu kala ko yalti yimɓe foof la padat ko ɗemɗe amen eyyi mais vas-y ya mais commissaire nawno commissaire de commissaire kam kañum nangar nawno procureur walla ɗum deme noon walla eyyi ko min nangar an nangar nawna nangar noon ko tottama procureur eyyi procureur kay waɗen ko weɗɗa procureur waɗa liggey mon kañum waɗen ko weɗɗa o waɗen ko weɗɗade o wawi liggey mo ko kam machallah noon saabu minen kadi emin jogui agent ji quoi emin jogui agent ji agent ji de policier ji gaddanat min a faami dokki kam walla saaha kadi dokka procureur min mbaɗa hen analyse kadi min ƴeewa holno ñawore nde foti wayde quoi onon no ñawirton ni on jii on ƴeftingol oɗo décision gonno on ñawat yimɓe est ce hande e membre famille mon so yaltino waɗi gueɗe ɗe ɗon est ce mon ñawa ɗum wallahi min ñawat ɗum wallahi no ñawirton min kam gandum ko hooram min hande to jettimi e ñawoy ɗo hay sinmo jiidum yimɓe baba waɗi ala lawol mi ñawat ɗum noon de foti waade aɗa ɓe mbima sari wiye neɗɗo looro taw nana ɗa loori kadi min jiiɗi artude ɗo gueɗel guurel mum hamin nana ɗo coow mi anda sonon mbatti ɗum hakkille guila temps élection wonno mbeɗen mbiyannam on question no namdoton ko commissaire procureur namdoton ɗum saabu mi sikki haade ko procureur foti andude ɗum ɗon te sénégal naɓe fof nene kaala ɗum colli ɗi ko ɗum wiyeteni men a wiyete ɗum ɓe luuhara yimɓe kala toon jarade ɗum nanata te guila yimɓe nani onon ɗiɓɓe oɗon ɗo e sénégal ɓe mbi kon jaltinaɓe murtani moi c'est vrai ne wooti par ce que si on teskitima élection ji no ɓenni nde no président o wujjuno élection ji nde chaque fois ko noon o waɗat 2019 o waɗi noon e 2024 oɗon gandi minen emin jiiɗi changement so oɗon gandi Mauritanie nana toon hen tan ko boni guilɓoyi ewa ngolɗo no minen fof min mbaɗi maximum jeunesse o min mbasi votande lamɗo min votande opposant ne wiye biram ewa caggal mum noon min gagni ɓe dutti ɓe gujji élection ji minen min beltaki par ce que min cikkanno ko ma change o wujjata élection ji min jalti emin nodde yimɓe yomin pottu min mbaɗa manifeste min goyto hakke amen min kalani haala duppude en walla sumde juste tan manifeste min mbaɗa marche pour élection ji amen mbasa wujjede ewa ɓe mbiya men noon ko minen goni noddoɓe yimɓe jaltinoɓe sukaɓe life uji ne jeeɓe ma won 7000 personnes ne ara noto life uji sukaɓe foof tawi amen tomin mbiɗumen yo taw amen to e wonnoɓe keheydi en kadi jalti kadi profitori hen nani wonɓe no action jalti men jalti ha sukaɓe maayi hen ɓe jiiɗi dégage de responsabilité o fo e mabɓe ɓe gubbi sukaɓe sans autopsie maayi koye nder commissariat ji e joni eɓe mbi jiiɗi fawde ɗum e nodduɓe ɓe ɓen goni sababu kono soɓe garini sénégal ɓe mbaɗata waaru kon gasi joni noon ɓe jiiɗi fawtude ɗum foof e amen minen nodduɓe yimɓe yo jaltu e marche ha sukaɓe maayi hen ha hande autopsie waɗaka ɓe mbaɗa koye nder commissariat ji koye nder commissariat ji ɓe maayi ɓe gubba koɓe nayo kam ko gonga ewa min on saaha ga mbiɗa woni Mauritanie joni noon min keeɓi contact uji wonande sehilaɓe amen momin jokkodirno machallah yimɓe moƴƴuɓe policier ji e yimɓe amen kalani amen emin jiile on instant taw wuuro ngo kadi ne dilli no feewi eɓe jiilo amen ɓe ganda to min goni
ɓe ngari galleji amen minen noon min kam mi hoɗani galle amen Baba Ali hoji ko galle mumen ɓe ngari galle Baba Ali en ɓe nangi yummum ɓe noyi ɗum min kadi la même chose ɓe ngari galle amen ɓe nangi nenam mais ɓe goppi ɗum ɓooyani mum ɓe nangi portable uji pour yo noddu amen namdo amen holto men goni o jinnaɓe amen noon e gandi minen emin jogui probléme emin jiiɗe to goni ɗo komin dogɓe so ɓen telfini amen téléphone ngaji wi amen Malik to gonɗa a faami taw déjà ne andi emin jogui probléme en paama direct wonko tagimo wiide noon e wolmo wondi taw minen on instant min goni Ross Sénégal guri ko muskoy donc ce qui veut dire oɗo saha on mbawa nadde e nder propre wuro mon ɓe mbawa o instant somin naati e wuro ngo ko danger guiɗe Ross min nangate par ce que kadi nomin gari ɗo nde kadi min deƴƴani mi continue min ndeno so ko suusano haalde toon ko fof kadi min haala ɗum ɗo sabu affaire o c'est pas la première fois mi nani première jamay tekki ko ɗum ittinoɓe moisson mi anda taw ko gonga wona joni ɗum ɗon joni kadi onon même chose on battama ɗum kono murtani ko mande sansata murtani mande keɓoton liberté moɗon sabu so woni kallo foof waɗete interdit Mauritanie yaltinete Mauritanie so ɓooyi ko heddoto toon walla misére moɓe goni o ko mbi wiyama ko uura ko noon jomum en mbayata mayata sabu miijo affaire mom yawata iwde toon hande ko sawɓe ɓe laamoto toon changeata mukk te wonɓe gonde gueɗel kamɓe mbima kamɓe tan jotto kamɓe waɗeɓe kamɓe tan jotto enen joni mi sikki haali hen commissaire annen kadi sabu ene muusi goppa toon famille ma goppa toon ɓiɓɓe ma debbo ma gara gona ga ka mbaɗaɗo interdit wuuro ngo holno affaire o holno guurɗa ɗum e nder ɓerde ma eyyi no muusi noon no muusi mais aɗa andi ko ɗum woni haare amen hannde haare amen ko yidde change ɗum ɗo sabu minen lawol momin nanggugol emin ɗaminno hen ko heewi mais so tawi tan hannde wonno anni mabɓe ko sohdi min walla warde amen min mbaɗi peeje amen fof la ha min jalti minen kadi min deƴƴata min jiɗi tan ko kontinde ha sukaɓe kadi aroɓe lesɓe ene ƴeewa amen jiiɗi ñembude amen min kollid ɗumen minen hannde komin saliɓe ɗeɗo fenade yahwde Mauritanie hankkadi komin nattude wawde jabde ɗum hay so ɓooyi kamɓe koye mabɓe ma yi waɗa changement surtout ɗiɗo élection ngaji wolko yiya hen ko heewi yimɓe fof la caɗi yimɓe fof la jaɓani jaadani kadi nduɗo laamu minen kadi wona min jaadi hen hay sinno kam min gari ɗo komin arɓe yiilade doole fof kadi machallah guila min gari ɗo hen min gandi kadi laamu Sénégal nandani laamu Mauritanie saabu ɗo en saaha min jaltat min jogo carte d'identité Mauritanie min nangue ramasse min kollaɓe mbiyami yomin jaah so tawin ko Mauritanie sénégalais sa holli toon carte d'identité mbiyeɗa ko 16 jours nangueɗa commissariat mbala toon jooɓa a faami ene serti wona e seeɗa minen noon woni haade amen ko woni ɗo ko way noon yo won Sénégal yo wat potal waɗa haaloɓe kamɓe noon ɗo machallah yimɓe fof lan mbi président ko boni kono a yiyata hay goto soke hen faami mais Mauritanie kala ko mbiɗa président ɓe jiiɗata ko sokdema ɓe jiiɗata ko helde bibje ma minen noon ko ɗum waɗi min gari ɗo hen min jiiɗi yiilade doole e fof la min deƴƴani kam kadi wona ko min gacca sabu koɓe mbaɗi ɗo ɓe ɓeydi hokko ɗon ko doole sabu Sénégal wona wuuro gonɗanɗa hoore mum sa riddi ɓiyata ɗum wiya kañum ya yaltu jamais watta ɗum sabu hande wonɓe ɗo président ɓe foof koɓe kasnaɓe heɓe goni président kono kamɓe ɓe potani ƴeftu ɗum sabu wona onon tan no wiyete Thomas ɓe jii no foti laabi soha sabu kamine koɓe kasao Thomas ko ɗum kasata kanko ala fof o heɓani hen o fiyama hen o fiyama hen miƴƴe makko kelama hen koyɗe makko kelama hen a faami teattama ñande fof o haalat way on wawno wiide o jogui moyen o yaaha mais ayi minen hannde haade amen nde min jiiɗi ko haɓa ɗum gonga e amen hayno nomin jalti nde somin kaaldemo ko mbiyam Thomas won toon so tawi a nangga min gonanma ga hen min kaala kono so tawi an ka kaalo a nangga minen kadi min nanggama en wawa haalde so woɓɓe ɓe dejjat way koye ɗum gonga te konko hay so waɗama ko musi ko fof tagadema kadi oppude omo haɓani ɗum makko dal wadde tara ko gonga ndeysa Mauritanie kadi e poti ummade ɗum noon capato tan jeeya Mauritanie kamɓe ne jeeyde kamɓe jeeyi haalpulaar nen toon fof nen toon kadi kamɓe ga keɓe 20% nder Mauritanie safalɓe hannde doole mabɓe ɗe fof la keɓe 20% nder Mauritanie ɓaleɓe ɓuuri hewde toon hakkude haalpulaar sarkulle e hardani e bamba ɓen ɓuuri hewde toon ko ɓen ɓuuri kay mais est ce que onon ɓe gona safalɓe ɓe oɗon kawre nder mon onon way
minen min jogi sehlaaɓe safalɓe min sehlaaɓam Nouakchott ko ɓuri hen hewde ko safalɓe non non wona banggue safalɓe onon halpulare ɓe sarahulleɓe ɓe bambarankoɓe e mo cakkitiɗa wiide joni ardaneji onon foof est ce que oɗon kawre koye moon onon mbaɗi bloc goto saabu somi mbi hande 20% henna Mauritanie en hande ɓe kadi leƴƴi heddiɗi ɗi wonde président est ce que aussi on miiƴaki probléme o wona nder noon par ce que on ɓuuri hewde toon comment est ce possible probléme o nane amen eyyi par ce que nane amen par ce que mbiyatatmami nane amen saabu so tawi élection ngaji gaari ko ɓalejo kono ma ƴettat carte muɗum ene hokka ɗum safalɓe à cause de kalis à cause de ɗaminare a faami guila koreji amen ɗum jogui koreji gandanɗa hoorema député ji en e ɗum ɗoji maire uji en kamɓe koye mabɓe ko kamɓe influenceur sukaɓeɓe yo gaddu carte uji muɗumen eɓe nawana ɗum safalɓe minen noon ko ɗum woni haare amen ndeɗo haare hay sinno jinnaɗo amen waɗi ko ala e lawol minen chaque fois min kalde koreji amen a faami min mbatta ɗumen e lawol ko ɗum woni probléme o par ce que hande on mbawa wiide oɗon kaɓe ko hunde gandanɗa ɓooyiɗo mais probléme o d' abord yo régle nder taw ko noon par ce que hande probléme o so réglaka nder hande kala ko mbawɗon wadde hande tabittako mi duwaki ɗum sax mi duwaki ɗum mais ko mbiɗa ɗo Mauritanie aɓe defi wadde yirlitade da kamɓe haɓe politique ene makki jarandeɓe saabu comme hande Sénégal on jii première tour tan libanɗo président jomum e mbaɗa deuxiéme tour heddiɓe foof noon gara mbaɗa benno walla heddiɓe te onon Mauritanie ala ɗum saabu min golto élection 2012 tawino kam toon haaɓe coupé réseau ji nde ɓe puɗɗi kuppude réseau ji a faami jiimi ɓe mbimi ɓeeɗo safalɓe wona safalɓe gañoto wona safalɓe piinat kamɓe piindite nder koye mabɓe saabu a yiyat neɗɗo ganda oɗo yahata ha ɓooya rutto e caparo mi yi ɗum toon wawi ɗum ɗon ne woodi eyyi mi yi ɗum toon ɗum ne jeeya ko haadi eyyi kay ko ɗum noon ɗum tankanen toon mi wiyata ɓe changement watta kono yawata saabu kala président keɓɗo ɗo hande hunde ko ɗum ɗon walli ɗum kono ɗum fof e waade noon mi kewi toon ɓaleɓe ne coode emin jogui nègre de service uji bandiraɓe amen wonduɓe e laamu walloɓe laamu gagnade fuutaji amen to laamu warno ɓesgude amen kono ɗum fof e waade noon minen min jaaɓi jeunesse o rendude e hardaneji e wondude e mabɓe tawtudeɓe e walludeɓe amen gaño min gañima 2019 e 2024 ɗum fof haɗani amen gagnade hay yimɓe moɓe coodata ɓe kadi aussi haɗani amen gagnade nde wonno machallah emin kewi e kamɓe coodat tan ko hedde 5% walla 10% e rewɓe kaalis e yiɗɓe kaalis kono woni probléme o ko bone waɗi laamu wallani fotɓe wallodirde ɓe ɓe mbi ko ɓerɗe jaɓani bone waɗi kadi laamu yiɗama ko hono ma yeeyma wima suuɗaki bandiraɓe amen jeeyata amen cooda carte uji amen kadi woni hen ko koreji mumen nana bande kañum ko nama poste mbiyami kay ko bandam o ballami tawana wallani bande ballata ko kaswani par ce que bande wallata ko kaswani sa ƴeewi fuutaji amen tomin mbarana e tomin piya foof ɗon ko kaswani jogui ɗon député ji mum haal pulereɓe to fotano gagnade to taccinno yimɓe taw warno yimɓe babaɓe hono wuuro babaɗi en ɗon e waɗi barade oɗon ɓenni wuuro kon ane toma ewa ɗeɗon ɓuuri hannde sa yi ɓe jogo maire gonduɗe e laamu e député gonduɗe e laamu so luwaji fotama ensemble kala ko aswani addi président o addi kamɓe fotat ko kamɓe aɗa andi wona normal e donc ɗon ɓe ɓuntiri bandiraɓe mabɓe an dewra e bande sababude tan o ko bande ne wonde e aswani bande o noon nawata foof ko hedde aswani ɗum ne jeeya ko tampini amen mais joni ko wonɗon ga o Sénégal naɓe walluɓe on sabu on jii Sénégal nguuro mum muusi jiiɗa e Mauritanie Mauritanie wayi waade fof machallah a tampani a waɗani heedal gumuɗon e famille mon garon ga en kadi on ngala moyen balluɗon walla hol nde garɗon kade hol connaissance mo jigui ɗon ene walli on pour on mbawta yeccitade on gandata on keeɓi ɗo misére e nder Sénégal way machallah ɗon kam on banggue foof ne newi e min joguima kadi ONG ji ɗum ɗo ballude amen e leñol ngol kadi wappani amen caggal darima hen ha hande to kaldoten ɗo e meeɗa yetti e aɗan leñol ngol ne waɗi yimɓe dariɓe ne waɗi ɓe daraki dariɓe e leñol ngol foof
heftinɓe darde amen nan mballa amen jamma e ñalawma banggue peeje banggueji ɗi miijiɗa fof emin keydani min tampani ɗin men gari ɗo mbiɗa wawi wiide ni ko ɗo ɓuurani amen Mauritanie sagi Mauritanie somin mbaɗa vidéo ji min kaala min miijo joni hunde ne wawi arde bone ne wawi arde mais ɗo noon e kokka amen courage kadi yomin mbat komin jiiɗi fof min ngala probléme e wonde amen somin keeɓi bone tan way hono ko kamɓe ni tout ça sabu min jogui Sénégal naɓe joguir Mauritanie kamin jiiɗi ɗum kamin jiiɗi baba ko ɓuurɗum sabu ɓe jogui peeji keddiɗi maɓe gandodira saabu Mauritanie Sénégal ɗon haydarala ko hiiɗi ɗon kadi an commissaire hanki mi yi a waɗi vidéo goto stati vidéo on o haalata ko safrore mais nanmi hen kam aɗa wima an ɓuuri wadde raciste e nder Mauritanie ko ɗon ko histoire walla ko gummiɗa Mauritanie garɗa Sénégal ko walla rendi ɗeɗo balɗe waɗino histoire goto hakkude Codé Sall e cafar goto o cafato kadi ko gandar machallah kadi Codé ko gandar joni noon cafato o yaltini konngoli bonɗi omo waɗi ɗum e Codé Sall o affaire o touche min no fewi min mbimi wadde kamɓe raciste uji saabu ko minen tan jiiɗi mais kamɓe meeɗa yidde amen o haala ka ɗum waɗi ɗeɗo balɗe fof la yimɓe fof la nan kaali hen waɗi haala goto mawɗo ew ko ɗum ɗon waɗi oɗon kadi ko hardani gonmi statut o ko hardani kañum ndeysan ko jurminiɗo a faami ko ɗaminiɗo kadi ko ɗaminiɗo woni wiide min komi raciste taw min mi yarani hen raciste yagal minen ɓiɗɗanatɓe kosam kamɓe ɓiɗana min bordi saabu minen hannde ko keɓe mbiyata pays islamique ko pays islamique koye amin ɓuuri hewde saabu minen emin jogue mabɓe jurum emin jaafoɓe mbaɗa foof kala bonnande ɗo jiita e Mauritanie ko cafar waɗat ɗum mais heddoro serdi cafar e ɓalejo cafar ne heewi suturu cafar ne heewi suturu kadi kala ken waɗa kañum tan e hoore mum e Allah eyyi ko ɗum ɗon waɗi ɗeɗo balɗe fof la min kaala haala ka ɗon mi yi kono hana ko safrore nen ko raciste way wunde ko affaire Codé Sall ɓe mbino ko raciste aɗa andi kam cafar so wimama ko raciste daw ko hawni son gari Mauritanie on jiyata safalɓe ne kodde amen leeɗe so min gari min tawiɓe leeɗe ɓe geggat ɓe jawata sukaɓe maɓe jaade sukaɓe amen ɓe jawata kadi resodirde amen ew ɗum ɗon noon ne holliri nder hen so ɓe mbi goto e amen ko raciste minen min gañaniɓe emin kodde mabɓe emin gonde e mabɓe dañƴo e amen fof kadi ne resaɓe kono kamɓe ɓe jawata wondude amen e resde amen ɓe nanguiri amen komin maccuɓe mabɓe mi yiɗum on ko famille ko banggue mo ko cafar banggue mo kadi ko halpulaar ko mélange dal o wi kanko ko ko moolu kam ne rawni kono kanko o wi kanko coppe neɗɗo ɓaleejo o miiji ha yaltude mum kanko caɓa tan o yaltidata ko ɗum ɓe jangguina guiɗe ɓe goni sukaɓe ɓe gandina te kanko ten noir kanko ko ɗum noon o halpulaar e cafar eyyi no waɗi halpulereɓe gandanɗa hoorema ɓen dimɗani a faami par ce que ay neɗɗo kala ko gonɗa e aduna yiɗ jiɗɗo leñol ma to joni Nouakchott sa faami safal ɓe ɓe jiɗata rewɓe haalpulereɓe ɓe jiɗata ɓe pijiratɓe tan e beddoɓe ewo haalpular walla hardani wawa wiide ne fijiri cafar jamais a yiyata ɗum a yiyata heɓata ɗum ni a faami kamɓe noon eɓe jogui tan ko otoji mabɓe e rewɓe gandanɗa hoore ma mo ngala valeur ngala personnalité darto koye goddorgaji jiye joom oto tan oto jooɗi tan jolde mum anda ko heɓoyatma yirono dañi complexe tan kay ko ɗum ɗon woni haare amen ɗum waɗi ɓeɗon genre yimɓe joni somin jiiɗumen emin denoso ɗumen so tawi gueɗe muɗumen jeehi ha yettima réseaux sociaux min gandina jinnaɓe muɗumen ɓe ko mbaɗata ko fewani chaque fois min jii ɗiɗon probléme aji ha jinnaɓe muɗumen mbatta nodda amen mbiya amen winte ko kalɗa e kayri ko mi andano ɗum faami min gandin ɗum kadi jinnaɗo mum dokka ɗum preuve eyyi merci konngol e ma min kam munen murta so memama tan wayno ɓernam nde memani eyyi vraiment ne muusi moom elani Salma ko ɓeydata hen mbimi en tant que moom kamɓe wajiɓe kamɓe tan jii wuro ngo kamɓe sawalɓe kamɓe jii Mauritanie ganda kamɓe jii Mauritanie hay oɗo ɓuuri évian e famɗude ɓe mbiyan ko arab woni hen kala ko jiiɗa ko arab woni hen kamɓe jeeyi kay kamɓe fof kamɓe jeeyi eyyi kamɓe jeeyi par ce que kamɓe jeeyi hayso haaldema ɓe ɗemgal mabɓe hayso ɓe nani ɓe jibata jabadema ima ko sa wawi kaala sa wawa ko an hen kamɓe ko wadde ɗum ɗon addi haala Codé Sall o ga ɗum ɗon ne jeeya hen par ce que wi Codé Sall yo haal ɗemgal mabɓe eyi ɓe jaɓata Codé Sall wi haalani wawa ɗemgal mabɓe wi Codé Sall wadde wona murtanaji ko étranger non ɓe mbiyata kamɓe sa wawa ɗemgal ɗum ɓe jabata ɗo ɓe jabata armi warma sa nanani comme hande wona yimɓe foof nani jolfi eyyi Sénégal wona ɗemgal ɓuuri haali ko jolfi kono wona yimɓe foof nani jolfi mi haaltani foof ne haale ɗo bammara safrore mi haalta
joola fof ne haali pular e nder Dakar est ce que forcé ɓe mbi so neɗɗo haali pular ko baɗo raciste sabu gandi ko ɗum muyɗa ɗum tagarama wasde wonde sénégalais e kadi kamɓe mbawa ɗemgal amen pourtant ɓe jiiɗa wawde sukaɓe fof minen fof min mbawi safroen pourtant hay so mbiya men komin raciste uji ɗum eɓe gandi minen en mbawi ɗemgal mabɓe kala koɓe kaali emen nana ewa wonɓe fuutaji ɓe noon commissaire Codé Sall mawni ko Fouta Magama aɗan toon ala safar no fewi fi jani ɓen mais sinno joni woni no Nouakchott mo wawano safroon wallay kan jarani wawa wonde amen ɓe jiiɗa ɗemgal ngal ɓe jiiɗa amen ɓe mbi komin jeeyaga ɗon ɓe mbi ko ɗo min jeeya ene jari wawde saabu janggo e jaam anda aɗa wawi yaade haaju ma kamɓe ɗe ɓe mbiyata jiiɗi waɗa ko mbawɗa ko jiiɗa waɗa ko mbawɗa ko non c'est pas forcé kadi il faut paman Mauritanie ko leydi wotiri koɓe yiɗɓe koɓe arabisɓe leydi ndi leydi ndi joni sa teskirima ɗilɗo année surpassé koko hay français natti jangguede premiére année deuxiéme et troisiéme année e année garowo quatriéme année ɓe elminat ɗum e koɓe yiɗɓe arabisde leydi ndi leydi ndi ɗon e waɗi sarkuleɓe e fulɓe e jolfuɓe e safaɓe ko yimɓe nayo leƴƴi nayo ndendi leydi ndi joni koɓe arabise ɗum minen fof yomin goni ko arabeɓe sa joguima toon ɓiye a jibini ɗum jangguinta ɗum ko safarode jangguinta ɗum ko arabeɓe awa jangguide ɗum français eyyi yo maaji ko noon ɓe elminirtu amen kamɓe kewani on solution goto ɓe jogui pour ɓe mbawa heftude leydi ndi niveau international wiya Mauritanie ko leydi arabeɓe so wiyama leydi arabeɓe minen fulɓe joni min nattat jogade gueɗal jalti wiyete holto jeeyɗa Mauritanie Mauritanie ko leydi arabe pourquoi ana wona arabe ayi noon ɓe elminirto amen ɓe hultina amen Sénégal kamɓe kadi soɓe namdama niveau étranger ɓe mbiyata ɓeɗo haalpulereɓe sarkuleɓe ɓen ko Sénégal tan gummi mataw gari Mauritanie tan joguima ɗon kayitaji ɓe mbiya kadi fulɓe nan Sénégal ha heewi ɓeɗon kadi ɓeydo jabde pourtant min mbiɗa yiyatno Mauritanie minen kodduno kasara o haala jolfe comme jolfo o wima kam o wiyama kam min suhaɓam foof jibinama Médina ko caɓato hardade a faami somo haala jolfe mbira o nanani safrore kadi mi yii kadi safalɓe kadi haaloɓe bamarankore woni minda ko kamɓe toirette médical e ɓeɗon kono onon on jiiɗi arde guri janande onon jañña hen on so yimɓe gari toon onon mbaɗa ɗum proposé ɗemde mon ma kala plat force neɗɗo so nanani o wawra haalde kay surtout affaire jangde nde aren kamɓe joni eɓen jiiɗi jangde français o hoto jangge Mauritanie pourtant kamɓe sukaɓe mabɓe jangde moƴƴiri nan ɗo e Sénégal woɓɓe nan caggal leydi eɓe jangguin ɗumen e jaaha Maroc eɓe jaaha ɓe jangguin ɗumen jangde moƴƴere mais pourquoi hande eɓe gandi Mauritanie heewi ɓaleɓe eɓe jiiɗi ɗemgal mabɓe yo janggue ɗon taw ko minen ɓuurimi hewde kamɓe ɗum ɗo woni probléme onon so ɓoyi mbaɗon ɓe mbiya mbaɗkesa ɗonon mawɓe babali a yiyani ɗo haalano français de ha jowani a yiyani français makko no wayi yiɗa hewaɗe français o yiɗa o janggani par ce que ay ɓeɗon ko mintireɓe gandanɗa hoore ma aɗa andi o haal français o yinno holko yinno wiima no hebdo manda bo yinno haalde ko lereji kayri wadde onon kam jomay kam yo ƴeewan noon ɗo ene galle kam hokkon win noon saabu ɗum ñanden aɗa andi jooma en ñanden illogol waranoɓe Thiaroye nden woni e temps Thiaroye président Mauritanie ari ene duwono ɗo en taw kanko o eɓe mbari hewɓe nan toon même pas eɓe ƴewata ɗumen eɓe mbaɗani hen haydara 28 novembre no foti neɗɗo wara goranda no foti an acci bone caggal ma aɗa serani ɗum gara kadi mbiya aɗa ƴeewa ɗum ɗo te ɓe o yanoɓe guerre ɓe nawani mbarade ɓe o yanoɓe wallahi aɗa andi sehlam go ndesan to no jeeya o wonno koye ɗum ɗo he nde 28 novembre yoni ɓe dokka avion yoɓe jaa kam fof ɓe gueddi avion ɓe mbi ɓe miijoto ko 28 novembre guila artude joni mo atama haalu nder jala ñiwa kakkullorede wi murtanam kala koɓe mbaɗani taw koɓe yejjibɓe e ɗum noon kadi foti iwde ɗon toon hankkandi dal kadi soɓe ko mbimi ɗon ko so woni onon kasɗo foof yaltini wuuro ngo so ɓooyi ma wod deƴƴuɓe ayin condition de soɓe jiiɗa wadde kasɗo ko ɗum noon soɓo sino ko yimɓe fof kalanno wayatno kono wayi ɗo ni yawa change hewɓe nan Mauritanie jogui confuge koko de ne foti yimɓe jiiɗon jogui million ngaji aboni ɗone kar par ce que eɓe gandi ko woni hen so ɗum ɓenni kadi mbiɗa jogui message goto ko wonande sénégalais ji wonɓe Mauritanie e tampinaɓe toon nangateɓe ramas jamma commissariat ji Nouakchott commissaire uji joguiɓe jawɗele galleji kewɗi ɓe guuri koye
koye ɓeɗon Guinée naaɓe Sénégal naaɓe e Mali naaɓe surtout liggotoɓe gueeji ɓe won mawɗi jamma fof ɓe mbaɗoyata ramas so tawi ka sénégalais ala séjour yaltituma commissariat ko 15 000 ubuye hedde 20 et quelques mille francs ɓe mbima ya yoɓ walla janggo ɓe nowtuma Ross tawa aɗa jogui liggey après teddina koreji ma jaɓanma e kadi e manifeste uji amen ɓe nudɗi holno ɓe mbaɗi jolfuɓe sénégalais ya jolfuɓe sénégalais liggotoɓe gueeƴi e liggotoɓe maçon e liggotoɓe ɗen gueɗe fof e profitate systéme o ɓe gandi ko minen murtannaɓe e manifesta kamɓe ɓe nanga étranger ji so ɓe nangi étranger ji ɓe nawa ɗumen commissariat taw ko gartuno liggeyde ɓen ngala temps manifeste uji cuusa Mauritanie cuusa manifeste uji ɓe nanga ɓen bidda ɓe nawa ɗumen commissariat ɓe pilma ɗumen pour ɓe montre niveau international ko ɓe gari bonnude leydi mabɓe jeeyaka ɗo henna ɓe nannawa prison sabu 2019 ko mbiɗa ɗo wona ɗum ɗo mi meeɗi nande ɗum sabu mbi murtannaɓe ngalano fit jogade mbaɗa manifesté ko Sénégal naɓe natti hen noon wona gonga wona Sénégal ɓe nanga ɗumen ɓe kutoro ɗumen pour français en partout wi ala ɓe ko sénégalais tan gari ɗo jiiɗi bonnude leydi ndi wona murtannaɓe manifestat ko noon ɓe mbaɗata ɓe wona 2019 a nani no mbaɗi ɗon 2024 kadi ɓe nowi yimɓe prison nan ɗon ha joni a faami ko noon mbaɗi taw gartunoɗo liggey ɓen ɓe sacrifie to pour laɓɓinde koye mabɓe pour tumde wonande ɓaleɓe yaltuɓe fof yiyateɓe réseaux sociaux ɓe fof ko Sénégal gummi pour ça murtanaɓe ɓe jiiɗi kamɓe haɓe jiiɗi montude cité concorde wona ɓe gandi ko lawol Sénégal woni moluji liggoroɓe gueeƴi ɓe fof ko cité concorde rewata ɗon ɓe dañat haaliss min mi yii ɗum sabu mi ligguima cité plage so ɓen hoto ko ɗon ndewami mbiɗa yiyatno ɗum mbiɗa yiya ɗum mbiɗa tant que sénégalais jiiya sénégal naɓe tampine min musano kam sabu mi yiyat sénégal naɓe tampine gandanda hoɗum ɓiɓɓe mabɓe nenaga tampina te kamɓe mi haalama holmaɓe mematɓe ha gambieji onon gandi ko kalami ko Gambie Mauritanie reppata ha mema Gambie par ce que ɓen ne jofto e guure mumen eyyi kay kamɓe goto tan ɓiɓɗo goto ɓe tampini affaire o musini kam woni sénégalais no foti laaɓe ɓe mbaɗat oto mabɓe ɓe gartira ɗumen Rosso laaɓe kewɗi sa ala ko jobɗa tan kay ka garto ɗum état sénégal ma état sénégal ma tawtinani ɗum na dafa bon ɗum non sénégal ko sénégal naɓe ko min wiyami état o wawi tinde sabu ɗum ɗo wona hande wona hanki ɓooyi vraiment ɓooyi sabu hol ɗum ɗo ane goto sukaɓe jano ko vacance mo foof yummunen ngon toon jii vacance ñimmum Rosso bago ma ronkat hay to tuttuɗa sabu foof ɓe gartir te foof ko ɓiɓɓe sénégal min foof jiiɗuma sabu waɗama e réseau yimɓe daari ɗum sabu nden TikTok ni hewani ko 2019 onno nden ɓe heewi hen yaltinama téléji yimɓe pilmi Rosso ñimmum sukaɓe ne goya cuhlon tokson sabu tellement école ko udno jahede jinnamumen te ɗum ɗon laamu ngu wawide yiyani ɗum ɗon il faut pamon ko ɓooɓe wadde ɗum ko 89 ɓe mbaɗi wadde ɗum e événement e 87 eɓe taccina fulɓe ɓe mbi ɗumen ko Sénégal naɓe 12000 réfugié mauritanien nan ɗo henna taccinaɓe par force eɓe galleji mumen kefta emin jigui hen jawɗele mumen ewa ɗum noon ko ɓooɓe wadde ɗum eɓe continue mbaɗa ɗum par ce que ala kartatoɗoɓe niveau international ene ƴeewa haydara wiyata e woppiɗiɓe e sagoji mabɓe ewa gasi kamɓe le ɓe continue voilà sa waɗi hunde weli somi jiiɗa affaire laamu waɗa toon kam affaire politique waɗa toon kam yeɓe gari mbaɗa no ɓeɗe waji ɓe waɗata ni haɗa wuuro ngo huuro men ɓe ɓe mbaɗa affaire roi ɓe jooɗo e koye men ɓe par ce que mbaɗa politique waɗama kam enen kam ken posɓe candidat ji candidat kam force waɗan posɗo candidat sa yiɗi hay goto poste candidat wuuro ngo wuuro ma waɗa affaire roi tan o ummo tan o jooɗo te kamɓe kanga holma memata saabu nde ɓe kuppuno réseau sociaux nde ɓe kuppuno affaire o yara nde ɓe kuppani ambassade des États-Unis de aɗani kamɓe so tawi kalni jiiɗa kuppe réseau kam toujours ko yimɓe mbaɗata so tawi yimɓe jalti seeɗa tan kuppat ko réseau so tawi kuppi réseau noon yimɓeɓe nattata jogade doole hankkadi hay goto anda hay sinno yimɓe ene jinno yaade manifestation donkat a faami e ko ɗum ɗon kamɓe noon ɗon hankkadi no woni faible murtannaɓe hankkadi ponno ko ɗiɗon affaire uji hayso kuppi réseau eɓe nangodira eɓe gadda systéme goɗɗo taw emin mbawi yaade hayso kuppi réseau ɗum noon intéressani amen emin mbawi yaade min mbaɗa hen komin mbawi wadde hen ko par ce que ɗum ɗon réseau o tan ko gasi mais holko nande men ko kewɗen nandude hen ko ren ɓe balli kadi en jii cukalel tosel jariyata sow to haram ndeysaan 12 ans waɗa violé joomum mbaɗa violé neɗɗo gayna mbara ɗum kadi ɗum ɗon kadi onon ne
hono mbawɗon yiru ɗum way welani amen min jii ɗum e donc hunde musde kewiɗo ene kewi Mauritanie e laamu ngun foti darade hen wadde kuugal manggal e wonande jeune uji waɗoɓe ɗum sukaɓe tokosɓe ɓe hande aduna o fof hande waaɓe noon e waɗoɓe gueɗe baɗe noon ene mbaɗi kuuɗe mawɗe ne pawe mumen ɗum waɗi alwayra nande ɗum e yoga won guure par ce que won nangateɓe hen prison ha maya sababude ɗum ɗon ɗum pour hulɓinde e sukaɓe woɓɓe ɓe jeune uji woɓɓe ɓe wadde noon sukaɓe bonnude sukaɓe c'est important laamu ɗum kañum wawi gére ɗum wallahi mi yurmini no fewi kadi wallahi saabu oɗon o wawi wadde noon ɓiyude par ce que ɗum ko rafi o sellani normalement o foti ko min nan mi wiyaɓe mbi waɗani guel violé o ɗeɗɗuma tan kono o waɗi avoué waɗani violé cuulel ngel waɗani guel violé o wi o ɗeɗɗuma rek aw wayno jiɗɗo mayde ni o lelnimo e salle de bain he ittonima ko noon ittonima ko ɓorto ay cuulel ngel ɓi ko pijjata to cuulel ngel change ɓiɗɗo wutte ɗo o yi ngel fayde ko mayat ni o change wutte o oɗo wutte ɓiyo o huuli noon o dogo fayi tuwawon pël kono waɗani guel violé o ɗeɗɗu ngel ɓe mbi on saaha ko baɗɗo drogué ha heewi ko to wonno kongo artira wonno ko itali o artira ga Allah ma ko ande ɗum tawi artirede ga en hay debbo makko yaha hay debbo makko yaha ko legal hami programme ɗum ko rafi mais ko quartier amen kam min ko monam debbo ko on banggue dañi ko toon gonnomi presque mais kadi yimɓe ne gonga wonno kajari jay hande gonga sirani sax mais kadi banlieue kadi haɓe poti waddude mi waɗani juge hay goto mi ñawani hay goto mi wiyani hay goto woni responsable mais jinnaɓe kadi surtout banggue Malika o Salma sa watti hakkille sukaɓeɓe haɓe goppida e sabuji mabɓe c'est ça de saabu a yiyat tolel presque dañowo 8 ans 5 ans ha 6 ans en ene mbaɗa traine e beddaji ɗi jinnaɓe des fois ɓe gonata nder galleji mumen ɓe goppa suwa mabɓe e beddaji ene a anda auto ene wawi arde hay goto anda ɓi ene wawi rondede nawe hay goto anda wallahi ko gonga parents ji tan de parents ji tan mbaɗa parents ji tan de wallahi sukaɓe ne needa e sagoji munen tan ene needa sawi cukalel kala mo nanda so ƴettima tan yenda ma nanga hunuma éducation de base ene waɗi important ɓi wonno yarata ha won certi auto artari ya ƴeewoy ɓiye surtout 31 décembre 31 décembre no wayno 31 décembre mi felani hay goto ko hoddire fonno arde mais hoddiro kay haɓe foti wattude hakkille no fewi sukaɓe haɓe foti wattude hakkille no fewi donc ko ɗum wonno hande émission men min machallah yewtere nde feewi kadi min beltima kadi e ɓeɗo woniraɓe rewɓe yontaɓe joguiɓe talaji saabu sen dañi ko waɓe kono moɗon ha kewi ma waɗ ko change seeɗa par ce que jiyannomi tan ko ɗum ɗon jiyannomi ɗum tan ko jolfuɓe en mbaɗi ni mais mboɗo wawi wiide kam yiɗɗum e fulɓe ko ɗo tan vraiment kadi on beltanama on calminama kadi onon foof la machallah Piini TV ko yimɓe dariɓe kadi ɓe sifanno giɗɓoy e internet o kadi continue ko gonɗon e dow mum ko oɗon ɓeyde fulɓe oɗon ɓeyde gueɗɗe fof eɗen jogui message mo battintomi wonande jeunesse Mauritanie yo wattu hakkille mum so leydi ndi changira tan ko gueɗel gotel onon fof ndewon caggal birama leydi ndi change ɗum eɗe wasiyo ɗum jeunesse Mauritanie on beltanama a jarama weltanama procureur a jarama weltanama Baba Ali ko yimɓe moƴƴuɓe saabu pas dire que neɗɗo ene waɗa hunde e internet he firti ko noon o way ko wutte tan ɓonete kadi ko personnalité e personnalité jiɗa donc a yi hande yimɓe jawtidi normalement e deyre e foof donc saabu pas dire neɗɗo ne haala tan ko noon wayi walla bonitat walla ko bonki walla ko andama tan ene haaldira wone gueɗe juste ko pour rewnude yimɓe lawol saabu jamanu en hulɓini donc yimɓe waɓe no procureur e Baba Ali ene waɗi fayida ne waɗi important kadi beele sukaɓe ne gartira hakkillaji mumen ko ɗum wonno haala ka jaari anne e waynodire bandiraɓe ko noon tawi min en hannde mbawata wiide ɓe sona ɓe jarama sabu koɓe mbaɗi ɗo ho hannde ɓe kaali ko heewi kono e ɓerɗe mabɓe fof ɓe kaali kadi koɓe guurata kadi min ñagoromi tan yoɓe ɓeydo hokkede doole sabu soɓe puusama tan haɓe jigui jorto gandanɗa hoore mum ma Mauritanie change sabu kono mabɓe ɗiɗo ha toma kañum e yenti hen ha goɗɗo kadi yenti hen so ɓooyi tan safalɓe kala koɓe kaasi ko kaasi ma ɓooyi so yoɓe maɓe soɓe dañki dañde doole tan ɓe duttora caggal sabu ɓe mbi ko temdere neɗɗo wawi neɗɗo goto te kamɓe soɓe dañi walloɓe tan
koɓe jiiɗi koɓe keɓa ɗum inchallah murtannaɓe on jii hannde ko Mauritanie min nder Mauritanie min naati sabu min mbi ko maayo ala keerol sabu wonɓe ɗo ɓe minen jooɗiɓe ɗo ɓe fof hamin jigui koyngal Mauritanie hamin gandi ko kewi toon kadi ɓenne kadi ɓe gandi kadi ko kewi ga sabu enen fof ken gotum plateau kadi min ɓooyi haalde wona plateau yonta hannde Sénégal tan ko partout mbaɗo jiide hen hoore mum fof min guddiri dami fof kadi mi haade natɗen ko Mauritanie famille jam wonɓe toon ɓe famille Ndiaye mama Bisou mi salminima an bébé ma Hadi Papis Nene kamɓe fof e cousine ajam mi Nounou e Mariam Togosel Sy onon fof dal Ismaïl onon fof dal mi salmini onon fof mama Maymouna koddiɗo moƴƴo o kadi andene mi yejjitanima e ɓinguel ma Sar min mbeɗa andi kam ladde ndi muusi no fewi saabu gona jomaji keeɓa e nder ladde Mauritanie aɗa yirlo weeɓani onon fof dal no bertanama kadi o ñagama kadi yaafuye a jarama a weltanama Diary Ndiaye Salma anne waynodiri bandiraɓe yenno kala ko fonno haale fof o haali yaalaaji no hande bertanmima eyyi ko noon tan banaɓam fuɗɗo wonɓe Mauritanie ɓe l'union fait la force on jiiɗi ɓe saɓe ɓe mbaɗa wondude koye mumen ni enen aussi pareillement nangoyirne koye men darnen koye men ɗe ha tiiɗa so o fiyama ya fiye so o woyi ya woy ɗum no waɗa leñol ngol yeeso mais bon on jarama ko l'union kono mbiyeten l'union nangu min nanga yen tiɗnat gueɗe ɗe l'union fait la force donc moy kamɓe fof yoɓe nangodir ɗum mbaɗa bloc goto onon ne mboɗo duwo noon yallah wallu on ha jahon luttoɗon e ɓesgure moon saabu welani aɗa woni ga famille ma ne woni to hakkille ma jottako même si aɗa e jaam donc toujours hakkille ma wonode famille ma donc yallah newno noon foof ha mbawa wittade e famille ji moon e dow jaam ko ɗum ɗo wonno émission amen hannde mbaɗa wawi wiide hannde yewtere nde kadi weeli machallah on jarama on beltanama ha dimanche prochain so hawre welede Allah merci beaucoup